كريم. فليتقوا الله وليقولوا قولا سديدا. إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا. وليخشى الذين، yo hul ɓeen maana. Ɓeen ɓe ngannduɗaa lomtiiɓe maana jawɗeele alyatimeeɓe, yawkul kamɓe alladina ɓeen, law taraku sinno ɓe ɗacciino, min khalfihim maana caggal maɓɓe, zurriyatan maana geñgol, di'afan maana looɓe, khafu alayhim, aɓe kuli maana ɓeen wota njeebeede caggal maɓɓe. Kamɓe maana lomtiiɓe e jawɗeele alyatimeeɓe, yo ɓe kul Allah, ɓe ndawna ɗum maana laawol, sabu sinno ko kamɓe maana maayno, aɓe ɗacci maana caggal maɓɓe suhaaɓe tohosɓe, aɓe kuli ɓeen wota yeebeede, ɓe njiɗa ɓeen jawɗeele mum maana ñaame, walla jawɗeele mum maana bonne. Ɓaadi noon ko noon, onon maana ɓee ɗo maayi, oɗon ndonti jawɗeele mumen, ndene jawɗeele ɗe, mbaason bonnude maana jawɗeele ɗe. Falyattaqullaha, yo ɓe kul Allah. Walyaqulu, yo ɓe mbiyan maayɗo o, qawlan sadidan, konngol maana peewngol. Walyaqulu, yo ɓe mbiyan wonande maayiraaɓe ɓe, qawlan sadidan, konngol maana moƴƴol. Sadidan woni moƴƴol, maana o ko sawaban, konngol maana peewngol, nunngol. Inna alladina, ayna ɓeen, yakuluna, ñaamooɓe, amwalal yatama, jawɗeele alyatimeeɓe, zulman, e tooñannge, innama yakuluna, ko ɓe ñaamata, fi butunihim, e deedi maɓɓe, naran, maana ko jeenge. Kala on maana ñaamoowo jawdi alyatim, taw aldaa e goonga, ene wayno o ñaami ko jeenge e nder reedu makko. Wa sayaslawna, aɓe payi maana sumeede, sa'iran, jeengol maana sa'ir. يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين، فإن كن نساء فوق اثنتين فلهن ثلثا ما ترك، وإن كانت واحدة فلها النصف، ولأبويه لكل واحد منهما السدس مما ترك إن كان له ولد، فإن لم يكن له ولد وورثه أبواه فلأمه السدس، فإن كان له إخوة فلأمه السدس من بعد وصية يوصي بها أو دين، آباؤكم وأبناؤكم لا تدرون أيهم أقرب لكم نفعا فريضة من الله، إن الله كان عليما حكيما. يوصيكم الله، Allah de yamiri on, في أولادكم، e ɓiɓɓe mooɗon. E tawi maana gorko maana maayi, so gorko maayi walla debbo maayi, Allah wasiima on, في أولادكم، e ɓiɓɓe mon, للذكر، ene woodani maana gorko, مثل، maana yeru, حظ الأنثيين، geɗal maana rewɓe ɗiɗo. Tawi maana baaba o sankiima, omo ɗacci maana ɓiɗɗo gorko, omo ɗacci maana ɓiɗɗo debbo. Ene wayno jawdi ndi watte ko pecce tati. Gorko o ƴetta maana ɗiɗi, ɓiɗɗo debbo o ƴetta maana gootel. Tawi o ɗacci noon ko million ŋaaji 3, ɓiɗɗo maana gorko o jeyi million ŋaaji 2, debbo o jeyi million 1. فإن كن، so tawi ɓe laatiima kamɓe ɗaccaaɓe, نساء، ko ɓe rewɓe, فوق اثنتين، ɓe ɓuri maana ɗiɗo. Tawi kanko maayɗo o, o ɗacci ko ɓiɓɓe tato maana rewɓe. Ɓiɓɓe ɗiɗo maana rewɓe maana fayi dow. So tawi ko ɗiɗo, walla ko tato, walla ko nayo, haa ɗo waawi haaɗde, فلهن، ene woodani ɓeen, ثلثا، maana tataɓe ɗiɗi, ما ترك، ko ɗacci, kanko maana maayɗo o. Tataɓe ɗiɗi no wayata? Tataɓe ɗiɗi. Tataɓe ɗiɗi, so jooni feccaama pecce tati, nannga heen ɗiɗi. So tawi o ɗacci ko million ŋaaji 3, so a fecci pecce tati, kala heen feccere ko million. Wona? Jooni nannga heen ɗiɗi, woni million ŋaaji 2, ɗum woni sulusa. Tataɓe ɗiɗi. Eɗen kala heen million jooni wiyata ko tataɓal. Pecce tati jooni, pecce.